Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين. الحمد لله لا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي جعل الموت نهاية الآجال ومقطعا للذات ونهاية للآمال. الحمد لله الذي جعل الدنيا مكسبا للآخرة وجعل الآخرة غاية الغايات وآخر الإرادات. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة من كان آخر كلامه هذا الكلام دخل الجنة. شهادة أعدها ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة ففي النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن هذه الدنيا مطايا. إن اختلاف الليل والنهار آية لبلوغ الآجال ونهاية الأعمار. تزودوا في هذه الدنيا لآخرتكم، فإن خير الزاد التقوى. واتقوا الله وراقبوه، واعلموا أنه يراكم أينما كنتم، وسيحاسبكم على ما تقولون وما تفعلون. واعلموا أن هذه الحياة الدنيا فيها يعد المرء لآخرته ويطلب جنته، ومن ضيع هذه الدنيا فقد ضيع جنته ومصيره إلى النار. نعوذ بالله من عذاب النار. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo mawnuɗo, taguɗo nde tagoore fow. En yetti Allah, o tawoowo ko giɗo ɓe hulooɓe mo, ko giɗo ɓe gomɗinɓe mo, ko giɗo ɓe yowitiiɓe e makko, ko giɗo ɓe ɗaɓɓirooɓe mo ballal, ko giɗo ɓe tuubooɓe ruttoo e makko. Ko o gaño tooñooɓe ɓen, ko o gaño yawtooɓe keerol ɓen, ko o gaño shirkooɓe ɓen, ko o gaño faggitotooɓe bakkatuuji mawɗi hara tuubataa ɓen. En yettii mo, o waɗii ɗan ngurndan aduna ɗoo fii ko gollanee laakara. O waɗi ɗan ngurndan ɗoo fii ka aljanna ɗaɓɓee, fii ka moƴƴereeji faggitee, fii ka welayee makko on ɗaɓɓee. En yettii mo no o haani yettirde non, Hiɗen toroo mo yo fewnu en e laawol ɓurngol moƴƴude ngol. Sabuna ko mo o fewni woo woni feewuɗo, mo o hoddiraali fewnugol on o feewataa. Hiɗen toroo mo yo dandu en bone wonkiiji men ɗin e bone jon kala bone. Yo okkor en moƴƴereeji ɗin e moƴƴereeji kala jon moƴƴere. Hiɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo men on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, o Nelaaɗo e tagoore nden fow neliraa sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon watti batteeji maɓɓe ɗin ka dewe Alla, haa ñande darngal ngal darii, Alla taw hara ɗen tawaa e ɓen. Aamiin. Annden ko ɓuri moƴƴude e haalaaji ɗin fow ko haala Alla kan. Ko ɓuri moƴƴude e sariyaaji ɗin fow ko sariya Alla on. On ɓuri moƴƴude, on ɓuri timmude, on ɓuri yurmeende. Ko ɓuri moƴƴude e peewal, kala ko feewiraa, ko peewal Nelaaɗo ngal, sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓuri bonde e piiji ɗin fow, ko piiji sincaaɗi bakaa ka diina, wa'inaa wa diina, tawinaa diina. Kala ko sincaa ka diina bakaa, wa'i wa si ko diina, kono tawinaa diina non fewndo Nelaaɗo. Wonaa diina fewndo lontiiɓe ɓen nayo. Mo rewirii ɗum Alla, haray o majjii. Ɗum ɗon ko naɓata joom mum ko ka yiite, si on tigi tuubaali ado mayde, Alla jaɓani mo. Musiɓɓe julɓe, jiyaaɓe Alla tedduɓe, hulen Alla. Hulen Alla toowuɗo o, no hulɓini, o no mawni, o no jogii lette mawɗe, o no jogii lette muusuɗe, lette makko ɗen hejataa e meeɗen. Hulen mo. Hulugol mo ngol naa ɗaɓɓugol ka doga suuɗoyoo. Hulugol mo ngol ko ɗaɓɓutugol ko welata mo kon waɗa, ko dogugol yaha ka makko, fattoo mo, ɓattoo mo, ɗaɓɓa ko welata mo kon waɗa. Rentoo ko o haɗi kon, ko o toŋi kon. Hara en rewiraali Alla, si wonaa no Alla yamiri non. No Alla yamiri non, ko honno anndirten ɗum? Ko sen iwtiri ɓaawo Nelaaɗo makko on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ko kanko woni jannginoowo on, ko kanko anndinta en, ko kanko tinndinta en, ko kanko hollata en, ko kanko ɗowata en. Sabu ko e makko cippii. Hulen Alla toowuɗo o. Annden o aduna ɗo mo wuuruɗen e muuɗum, wonaa en luttooɓe ɗo. Ko addiraɗen ɗo, ko fii en kurko, ko fii yo en gollu. Kurkanoɗen honɗum? Gollanen hombo? Kurkanoɗen fii aljanna on. Gollanen hoore meɗen. Mo golli ko moƴƴi, ko hoore makko o gollani. Moƴƴere nden, ko kanko hettoyta moƴƴere nden. Woni ko jooni, woni ko janngo. Mo golli ko boni, bone on ko neeɓi woo, ko neeɓi ko e hoore makko yantata. No gasa non neeɓa haa o sikka bone on woopii mo. Yahanoyi woɓɓe goo maa yaniroyi nokku goo. Bone ko tambantiloonde. Ko neeɓi woo, ko neeɓi luttataa dow ton. Ko neeɓi woo, ko neeɓi kadi yantataa sinaa ka fewjuɗo on, e hoore fewjuɗo on. Golluɗo golle bonɗe ɗen on, ko e hoore makko njoddi golle bonɗe ɗen yantoyta. O jokkintinnanii ɗe. Annden ko woni malaaɗo, ko hebliiɗo fii ndu yaadu ndu tultataa, ɗum ko nde mayde. E ko wontiroy ɓaawo ton kon, ko oo ɗoo woni ƴoƴuɗo on, ko oo ɗoo woni finuɗo on, ko oo woni annduɗo ko haani waɗde kon, ko heblaniiɗo mayde. Anndi ñannde goo, aduna on weetay no marsude, no golleede, no joldeede, no ƴawreede, haajuuji no huntaade, tawa kanko o tawaaka e joldooɓe, o tawaaka e ƴawrooɓe. Ñannde goo aduna on hiiray, tawa kanko o anndaa ko honɗum aduna on woni e hiirudude. Laawol kisal ko laawol peewal e Eɓɓanɗo ngal ñallal ɗon, hebli fii ngal ñallal ɗon, haray ko oo ɗoo woni ƴoƴuɗo, ko oo ɗoo woni annduɗo ko fewndii. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Al-kayyisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawti, wal aajizu man atba'a nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al-amaani." Nelaaɗo maaki ko woni ƴoƴuɗo, al-kayyisu, ko ƴoƴuɗo, ko kalabanteejo, ko annduɗo ko haani waɗde. Hombo woni on? Wonaa annduɗo tun no mbuuɗi ɗaɓɓirtee, maa anndi no laamu henndortee, maa anndi no teddungal teɓɓitortee, maa anndi no sonnaajo heɓirtee, maa annduɗo no deturnirta haqqillaaji yimɓe ɓen, waɗina ɓe ko faalaa. Wonaa oo ɗoo woni ƴoƴuɗo mo Nelaaɗo faandii on e oo ɗoo hadiis makko tedduɗo. Ko hombo woni ƴoƴuɗo on? Ko yankinɗo wonkii mun kin tuumiti, jogori wonkii mun kin joge bonɗo. Daana, ko si goɗɗo kansidaama e huunde nde tabiti, ɓeyna udiina. O wi'aama himo waɗi huunde kaari, awale ɗum tabiti e hoore makko. Ko waɗɗo wonkii mun kin ko bonnuki. Waɗɗo wonkii mun kin ko gaño mun. Waɗɗo wonkii mun kin ko bonɗo muuɗum. Jogori wonkii kin wano bonɗo jogortee. O ayni ki, o soki ki, o haɗi ki ko ki faalaa kon. Inna nafsa la ammaaratun bissuu'i. Tabiti wonkii kin ko heewi ki yamirgol ko boni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, gaño maa ɓurɗo wonde gaño ɓaleejo on, wonaa ɓe sikkataa to ɓen dey. Wonaa ɓeeɗaa, wonaa ɓee to, wonaa baaba gootooɓe maaɗa, wonaa ɓe kafuɗaa njulayaagal, wonaa ɓe kafuɗaa golle, wonaa ɓe wonɗaa e ponngondirde, bunkondira fii henndagol aduna, wonaa ɓen ɓurmaa añude. Nelaaɗo maaki ko ɓurmaa añude ko wonkii maa wonki e nder maa kin. Nelaaɗo maaki ko woni ƴoƴuɗo, ko annduɗo position wonkii mun kin, wonde ko kii tigi woni gaño an. So o anndii ko kii woni gaño makko, o annday ko honno o jogorta ki, ko honno o nootorta noddaandu makki, ko honno o waɗirta ko welata ki. O annday, sabu na hiɗa anndi gaño maa ɓaleejo kir, mo annduɗaa oo ɗoo ko gaño maa tigi tigiijo on nii, haray hiɗa anndi ko honno an, haa e honto an e makko huuwondirton, ko honno jogortaa mo. Nelaaɗo maaki, si o anndii ɗum, o gollana non ko wontiroyi ɓaawo mayde. Senngo yeeso mayde goɗɗum no ton. Oo ɗoo, Nelaaɗo maaki oo ɗoo no ƴoƴi. Himo anndi ko watte. O waɗi gasaynooɗo mo ɗaynude on, bonna situation makko, bonna alhaaliiji makko ɗin, o anndi on position makko, o waawi mo rentaade. Ka o yahata o luttoya, hara o artataa ton, o yannganike ton. Oo ɗoo woni ƴoƴuɗo. O wi'i, "Wal aajizu", ko woni ronkuɗo, puyɗo, mo gaynataa hay huunde, ko wi'eten kon ndoleeri, ndol beeri. Mo ɓokka hay huunde, ibbintaa coongi. Ko hombo? Wonaa mo aggindiraali cuuɗi, wonaa mo heɓaali otooje, wonaa mo aggindiraali conci kesi, wonaa mo heɓaali ko njombira, wonaa mo heɓaali no yaara Europe, maa yaara Amérique, maa yaara Angola. Wonaa on ɗon woni fowɗo, woni ndoleeri, woni mo gaynataa hay huunde on. Ko hombo woni on non Nelaaɗo? Ko jokkinɗo wonkii mun kin ko welata ki. Acciti wonkii mun kin, ki alaa ɓoggol, ki humaaka. Hay huunde baaraaki, ka ki faalaa woo ki naɓiray mo, ko ki noddi woo ko ɗum o waɗanta ki. O jokkini wonkii makko kin welayee makko on, welayee makki on. O woni non e yelagol ka Alla yelaaji moƴƴi. Kala ka bone woni, haray himo tawa. So tawraaka ka ɓanndu makko, haray mo tawraa ka ɓernde makko. Hara no wela mo, no woodi woɓɓe goo ɓe Alla jarribi, yo Alla dandu e jarribagol en sifa ko o jarribi ɓen. Won, si ɓe ronkii fii waɗugol bone on, si ɓe anndii bone on no waɗeede, haray ɓernde maɓɓe nden ɗon no weltii, ɓernde maɓɓe nden no hecciɗi. Yilto non ɓe wona wi'ugol Alla ko moƴƴo. Alla yurmeende makko nden no ɓuri ko wonɗen e bonnude ko koyi. Alla no mari ko letta haranaa enen. Ko fii honɗun Alla lettirta en? Hiɗen juulude, hiɗen waɗde ɗun ɗoo, wona e lintugol beru moƴƴere hoy ko woni e waɗde koy. Nelaaɗo maaki ko oo ɗoo woni ndoleeri. Si a lanndaama, yaa ɗaɓɓitoy mo gaynaa hay huunde, si a yi'ii oo ɗoo, wota accu mo. Idan, ka ngurndan men aduna ɗoo, ko ɗoo heblotoɗen ko wontiri kon yeeso mayde nden. Sikke alaa, ɗiɗo yeddondira wonde wurɗo on, tagaaɗo wurɗo on, wonde o maayay. Ko mayde nden woni halfirde kala ko wuuri. O janngiraali fii ta ɗun waɗu, o laamoraali fii ta ɗun waɗu, o heɓiraali jawdi fii ta ɗun waɗu, o rewiraali Alla fii yo ɗun woopu mo, o yeddiraali Alla fii ta ɗun waɗu, o naataali e nder kuuruuji, o fermi, o towni e kuuruuji, o njanɗini baafe, o waɗi ɗun ɗoo antivol e goɗɗun fii ta ɗun waɗu. Ɗun ɗon kan sikke alaa. Ɓay ko Fir'awna en ɗun wannoo, waɗi Haamaana en, waɗi Qaaruuna en, waɗi woɓɓe goo kadi, waɗi woɓɓe goo, waɗi woɓɓe goo, ko neeɓi e ko neeɓaa. Ɗun ɗon yeddondirtaake. Ko ɗun waɗi, ɗun ɗon ko huunde nde fow fottani. Alaa wonɗo e ɗaɓɓude lekki mun. Ko yeddondiraa kon, ko ko wonoyta yeeso ɗon kon. Julɓe ɓen no gomɗini wonde yeeso ton kadi goɗɗun no ton. Golle mawɗe. Wallineede e gabu. Ko wattetee fow wattee. Wattuɓe ɗun ɓen yaha jokka haaju mun. Fijay, jalay, ñaamay, yaray, dakmito, jolday, ƴawray, gollay haajuuji mun ɗin fow. On tigi tun lutta ton ko o luttidi ton ko golle makko ɗen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadis goɗɗo goo, ko ɗowtata neɗɗo on fii yo hewtoy ka qaburu makko. Place na on woni sakkitiiɗo, woɓɓe innay ko maswahul akhir. Huwerde makko sakkitii nden, na ɗon woni ko sakkitii kon, kono ko ɗon woni qabla al akhir. Ko ɗon heedi e ko sakkitii kon, ko sakkitii kon ko imma ka aljanna maa ka yiite. Ko ɗowtata on tigi haa o hewtoya e nder werde makko ɗon, ko piiji tati. Ahluhu, wa maaluhu, wa amaluhu. Ko ɓeynguure makko nden, yimɓe makko, bolondaaji makko e weldiɓɓe makko, nanooɓe innde kaari maayi tun ina e awa hari aade no fokkiti nokku kaari, kono ɗon ɗon tultii taw. Mi waawataa lutteede wattingol kaari. Ko ɓen ɗon ɗowtata on tigi e jawdi makko ndin, no gasa ko e mbuuɗi makko ɗin kasange on ittaa sooda. No gasa ka oto makko o tummbaa o naɓiraa. No gasa ko suddaare makko nden aggaa ɗon dow buumiraa. No gasa, no gasa, jawdi makko ndin kadi jokkay seeɗa. Ɗimmun, ko ɓeynguure makko nden e yimɓe makko ɓen, ɓen ɗon ɗowtay jawdi ndin yiltoto wurin ndi muutotaako kayri. Sabu na hay si tawii ko suddaare nden aggaa dow ɗon, si hewtii wallinaama ka gaaɓe gaburu, suddaare nden ñobbaan ɓeyna awa nattonde de taw accude ɗon. Kala ko addanoo fii buumugol mo fii teddingol ardu makko ndun, ɓeynay taw accude no nattore. Ndaaree peeliije ɗen, ndaaree pikaasji ɗi, ndaaree ɗun ɗo taw accu ga. Caka ɗun ɗo yiltoto heña. Yimɓe makko ɓen heddoo ɗon ɓeyna ko homɓe cippotoo. Awa suɓee ka gorol, suɓee ka dewol. Ɓen ɗon ɓe cippo, addee ɗo, a ɓannanee ɓe, a ƴettiree ka hoore, woɓɓe on hakkunde, awa ka tunndaaje ɗa, awa dirnee ɗa, dirnee ka qibla, dirnee to, ɓe moƴƴina ɗon haa moƴƴa, ɓe naa ɗo moƴƴi, awa ƴawee. Ɓe watta ko wattetee ko haa ɓe gayna fes. Si ɓe du'oto, ɓe du'o. Ɓen non kadi ko ɗon luttata, ɓe luttataa ɗon. Woni si neeɓi hara woɓɓe no ndaara tun leereeji. Hey, yawne onon kadi, yawne, ndiyan ɗan jiwdi. A yawne tigi, o yawne, yimɓe no jogi haaju hannde. Fiiji ɗin fof an ɗumanni. Yimɓe no hawji. Hittine. Ɓen non kadi ɓe yilto. Honɗun lutti ton? Kanko e golle makko ɗen, malaa'ika ɓen aray ɗum kisan, hara himo jentii wuri, ruuhu makko on artirte, o jentoo ko siɓɓe makko ɓen e yiɓɓe makko ɓen woni e ndiɓɓude hoota ka mun no hawji. Hay accindirantaa laawol fayda no guɓɓondira. Accane maɓɓe ɓe feƴƴa, tawa fayɓe wi plew, feƴƴi. Himo jentii ɗum. Himo jentii ko malaa'ikaaɓe ɗiɗo no wi'ee Munkar e Nakiir. Munkarun, Nakiirun, ɓen no seekude leydi ndin no arande mo. Honto o dogata? Ko hombo o ɗaɓɓirta faabo? Ko honno o gerdata? Honto o suuɗoyto? Alaa. Hannde kadi, alaa fattotooɗo, alaa jeejoowo, ɓen ɗon ara, ɓe lanndoo. Ɓorde ɗon, heɓi wi'egol naatooɓe aljanna naati, naatooɓe yiite naati. Lowe moolanaaɗe no hakkunde ɗon. Piiji hulɓiniiɗi no hakkunde ɗon. Golleeji ɗuuɗɗi no hakkunde ɗon. Étape-uji mawɗi, ŋalɗinɗi no hakkunde ɗon, waɗooji haa paykun boobohun furɗa. حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.